jam nyalle mon jam wale mon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe PIINDI TV heeɗiyankoɓe haalirde Teccan on calminama on jowama on jettama salminago nede salminago teddugal en garteɗo yewtere men koɗo galle nde ganduɗa e nder sifa mum ko gande ɓaleɓe kaaleten sifa galde ɓaleɓe kalten hen ɗe kewɗen noddude hen yimɓe humpitiɓe tawi ko humpitiɓe wadde fayida no fewi Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndombo kanko woni guidiɗo wadde ɗum e haalirde Teccan idi wadde ɗum ɗo e PIINDI TV e jetti kadi bandiraɓe hewɓe hen ɓe waɓe no Sammba Ba en waɓe no ceerno Hamidou Ndiaye to Kasga waɓe no Gaston Dossou mo leydi Nigéria yanti hen ko ceerno Oumar Sow en e ceerno hono mo ganduɗa kañum woni ceerno Baye Sow en e bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa kamɓe kala ɓe ndewi hen e wodɓe hewɓe arɓe ɗo no kala ko fate gande ɓaleɓe ceerno Moussa min calmini min juurima min jettima ko ardi foof ko namnadema sababude kala saaha ha tengti ɗo ɗo ndungu ngu tolni ɗo walla tomi toɓa o tolni ɗo anduɓe hewɓe ne cifo safara ko fate leɗɗe holno leɗɗe keɓirte holno leggal dañirte hande kal tan ko safara leggal hol asli safara leggal e holko leggal wawi safude Moussa Ousmane assalamu aleykum bandiraɓe mi salminimon mi juurima mon kala keɗotoɗo PIINDI TV mi salminimo mi juurima mon feewi min kadi mi wona koɗo galle komi koɗɗo galle an ka koɗɗo galle komi koɗɗo galle ka joom galle ɗum noon ko weltare tan so ɗum ɗo so PIINDI yeehi ha waɗi ɗum ɗo ina wayno ko minen ballate minen tawɓe ɗum ɓe minen ɓe ganduɗa ko ɗum ɗo woni mecce amen aduna o fof ina heeɗo hen no jokko hen goto fof ko majjirno ɗum hen ko ina yiita ko ɗum weltare no feewi no feewi eyyi sen duttimo eɗo mbiɗa ɗo leɗɗe abou ko ɗiɗi tan goodi leɗɗe ko ɗiɗi tan ɗiɗi tan goodi eyyi ɗum de ko ma winde saabu leɗɗe ko saabi leɗɗe ko ɗiɗi eyyi bisimilla leɗɗe no wayi wade fof ko mbatki gueyi tan eki ala gueyi e mbatki ɗaɗi eki ala ɗaɗi ɗeɗo ɗiɗi tan goodi e leɗɗe lekki gotki ala caggal ɗen ɗon ɗiɗi gotki ala ɗi ɓurdidiri noon lekki fof ko jikku mum no yimɓe mbaɗiri jikkuji ni ko noon leɗɗe ɗe lekki fof jogui ko jikku mum lekki jogui jikku mum jikku mum tan baɗɗe gueɗe a haali joni holko ɗe ɓuuri wawde naftorede lekki mbatki gueyi to banggue ko wiyete leɗɗe ko mbiyeten ɓaleɓe eyyi lekki seyɗani toujours foof ittete koye baɗɗe gueyi eyyi walla taw ko townaje leɗɗe ɗe ganduɗa koɗe baɗɗe gueyi lekki mbatki gueyi waɗa townaji waɗa ɗen townaje majje ɓuuri wawa hutorede ko wiyete lekki seyɗani seyɗani eyyi baɗɗe gueyi goni leɗɗe ɗe ganduɗa kaptorɗe toujours ne heewi ɗe jiiɗa leɗɗe jaggoje walla gañoje foof tawat kono mbaɗi gueyi sa naati so hen jaggo wutte ma walla gartuma ko wayno pattuki en ko wayno gañangui en toujours wona belaɗo fof mema ɗum noon wadde haade wona belaɗo fof mema jiidani e memateki ne talle ina ɗane noon kadi yimɓe mbayi yimɓe kadi noon jikkuji mumen mbayi waɗi ko weeɓɓe yimɓe ñaatɓe yimɓe weeɓe ala ko heƴani e mumen waɗi yimɓe ñaatɓe ɗe memɗa hen neɗɗo fof jiɗata ko yon ceertu ko ɗum taki ne yimɓe mbaɗiri jikkuji ni noon leɗɗe mbaɗiri jikkuji eyyi to banggue ɗum ɗaɗi e bam lefi ni ɗaɗi e bam lefi baɗɗe ɗaɗi eyyi mbiɗa e hol gorki mbimi woodi ko baɗɗe ɗaɗi eɗe ngala ɗaɗi eyyi baɗɗe ɗaɗi e ko kewli goyade baɗɗe ɗaɗi ɓurɗe hewde kalten ɗe ɗo fof ko baɗɗe ɗaɗi ko baɗɗe cafroje ɗe kañum fof ko ɗaɗi waɗi hen tan leɗɗe ina waɗi hen leɗɗe tan ɗe ngala ɗaɗi ko wayno leɗɗe ɗe ngala ɗaɗi ɗe ɗen kadi ko leɗɗe ɗen goni ɗe seyɗani hulli sa ƴeewi townaji darto tan koye lekki gotki ala ɗaɗol sa ƴeewi mbiyete ko wiyete bour ñaññewi koko dari tan ɗaɗol ala hen bour ñaññewi sa memi tan yanat bour ñaññewi eyyi waɗata dukkeɗe daro sa memini tan nde yanat sa addiɗo hen catel joni a ligguiɗo duuɓi joyi nayyi takani ɗum yorde a yorata wan noon ko ɗaɗol ɗe baɗɗe ɗaɗi ko ɗaɗol yoori tan yorat kono ɗeɗo ngala ɗaɗi ndiyam tan mbaɗi
ko de tam wuuri ɗum tan koko dari tan joni noon e towna sa ƴeewi towna e fuɗata koye dow lekki nandani e lekki ki nandata hen beram refi nandani hen kadi a yiyata ɗaɗol mum kadi kañum ɗe mbaɗa guiye kañum wona dow te ala kañum wona dow ala guiye kadi a yiyata ɗaɗol mum ɗum woni leɗɗe ko ɗiɗi tan mbatki guiye eki ala e ñaatki e ɗaatki ɗeɗo goodi joni ɗe gona ñaatɗe ɗe kañum hoko kewi safrede ɗaɗɗe ɗe ganduɗa kañum ɗaɗɗe aɗa andi ɗaɗɗe jibinoje ɗaɗɗe jibinoje waɗi ko ɗaɗɗe jibinoje eɗe jibinta ɗaɗɗe jibinoje ɗaɗɗe ɗe jibinta eyyi lekki fof sifa jogui o e ɗatgol mum e jibingol mum ɗum woni ko yilorte e banggue yimɓe dañde yimɓe eyyi woni yilorte pour udditare neɗɗo ko wiyete udditare so neɗɗo wino rokkuma lekki udditare tawi lekki kiki o o tottanma ki jibinani hay ɓiɗɗo goto ki ala haydara ɗum aɗa wawi wiide a yaafima sabu koye jikko he abbate kono ki wayi e koki waɗata ko ɗum tagat neɗɗo soko lodi he so tawi tan ki jibinta yaafamo so wi noon ina bonna ina haɗa neɗɗo dañ ina wawi won haade ko noon ki wayi ko ɗum woni a faamide kalmi ɗo par ce que lekki e aya ɓurana kala ko haali kala ko aya o haali nder ko ɗum heewi hutorede e aya he ɗum taki hata aya o nawe on banggue hutoroye leɗɗe ɗen lekki sifori foof kala noki wayi ko on banggue yarete so neɗɗo wino tottuma ɗo lekki tawi aɗa andi kiɗo lekki gurdam makki wayanine ko jiɗɗa ko sa welama wi ala noon tan woni ko ɓuuri ko wonde gonga e leɗɗe abou haali joni bourñeñewi ko bourñeñewi ko heewi safrede mbaɗa bourñeñewi en cambel goyel en ko leɗɗe dajuɗe e nder jiidani bourñañewi ko lekki sukñaɓe mbiyeten ɓaleɓe aɗa andi sukñaɓe foof ko fiil koko monna ko lekki seyɗani tan seyɗani ina wona sukuñaɓe molto inde neɗɗo ne haala neɗɗo kam mi haalninomo ɗo wa naate eyyi seyɗani wona hendu naata e neɗɗo ina jogui sifaji ina ardata ha heewi kono ko leɗɗe urateɗe jeyaaɗe e nder ɗe seyɗani ɓuuri hul bourñi ñewki eyyi woni ɗe ngala ɗaɗi ɗe townaje ɗe walla bourñañeje ɗe ngala ɗaɗi ɗe ɗeɗo ko ɗeɗo ɓuuri waw hutorede ɗe kam nande sifa seeɗa e lekki gotki mawki eki waɗa ɗaɗi kono fo ɗo jiiɗa aya ina winde pour hendu eyyi walla ko abbe seyɗani eki tawe wiyete ko dunuɓe ko lekki mawki kono toujours ɗo jiiɗa fo gueɗe seyɗani ko abbe hanti ko hendu koko waɗi natiri ko saabu hendu ina heewi tawede dunuɓe eyyi Moussa ceeko wina ko heewi liggoyede ceekowi ko lekki kawniki kulɓiniki ceekowi fulɓe mbiyata ɗum e less taw wona sekde nde ko wardonawi eyyi tawat ɗo leɗɗe ne puuɗi fuɗo ɗo warade rontina ɗon kay goto ɗe fof maaya wadde wiyete ko wardonawi wari ceekowi men wiye wardonawi eyyi soki ari ɗo leɗɗe goni eki weleki fiilo ɗo e lekki mawki ha ma yoora ɗum woni ceekowi seeka lekki ki naata e makki hake maaya heddo ɗon kayum rontina ɗum woni rontinde nde wari kiiɗo heddetema ɗon kayum ɗum mbiyeten rontinde walla wona ɗo daro leɗɗe goɗɗe ɗe so ɗaɗi ɗe leɗɗe memi ɗaɗi mutan maaya kay goto wona ɗon rontina wadde to banggue haare wiyete ko neɗɗo memi memo ko ceekowi waɗirte ceekowi mbo dañani duuɓi 40 lootetake ɗum wan noon mbo suwa hebde hoore mum woto jiknaɗo mum yahana ɗum to ceerno walla debbo mum yahata ceerno ina reene lootaɗi ɗum woto gañde bandiraɓe makko saabu so dawanɗo ɗum fof tan ayni lekki ki wayni ko ɗum lekki ko noon ɗum ki nafata fulɓe noon no mbatta hen ɓokkiki neɗɗo yani maayi ɓokkiki neɗɗo yani maayi eyyi no heewi wiyede ɓokkiki neɗɗo yani maayi eyyi ɓokki leɗɗe fof neɗɗo wawi yande leɗɗe fof maaya kono leɗɗe nani to so neɗɗo yani hen ma yimɓe ittetki ɗo ɓe guitta ɗon ɓokki lekki haade eki itto kono ɓokki woni ella mum so neɗɗo yani hen maayi ala ko yimɓe mbawi hen haade mbawaki ɗo itto wadde wona yande maayi nde ko ittu lekki lipki neɗɗo maayi yimɓe mbawi feƴude guitta ɗum joni noon ɓokki so wari neɗɗo kañum so wari neɗɗo yimɓe goyat tan ubboye haydara ko mbawe ɓokke ɗon tanki heddoto ɗum tagi fulɓe guittaki ha laaɓa ɗum woni ko mbaɗanata neɗɗo tehde
ko wiyete tehde sabu ɓokki koko tehi ɓokki fof mbarki bamu neɗɗo walla yummu neɗɗo so welanoma hocce jambere soppaki hala tawino ko murtoki walla jaaɓi tan ñande en ittete ɗo kono hade ko ɓokki wona noon hay so tallino rewa ɗo ina taro ɓowde sabuno wona feere wotere ittat ɗum ɗo Moussa a famnima wadde joni ɗeɗo leɗɗe kalɗa ceekowi en dunuɓe en ɗo ñeññewi en goɗɗe mbaɗe noon ɗe to banggue ñaygal majje jiida sifaji wala bella fof ñayra ala abou lekki safara sa tawi ne yeeye jeere aɗa wawi sodde lekki so tawi ne yeeye jeere aɗa wawi sodde hayso duuɓi sappo e ala pour widema tan lekki tan haade ko pour safara eyyi ko safararade sa tawi jeere aɗa wawi sodde kono lekki fof mbaɗirteki goɗɗum ko wona safara sa soodi jeere ala ko nafata par ce que ɗen ko ma jahana hoorema ɗe mbaɗi ko waptu ɓe jahata mbaɗi koko nawata mbaɗi ko banggue ardete mbaɗi koɗo yahata e lewru mbaɗi hol ñalande wadde ɗen kam sa soodiri jeere aɗa andi kam a heɓrani e yitude ñalawma coɗɗa kono anda deke itta e anda deke itta a anda beela itto o nawino ko fonno nawede ko yente ko beela welnima lekki no neɗɗo way ni noon welnorte seydi joob wonama ala ha neɗɗo heɓa ma hunde eyyi lekki a yettat ɗum jeena ɗum ha tottuma ko jiɗɗa ko so tawi joni jeere tan potta toon anda jikkum e ɗum tardini hande ko heewi gande ɗe ɗe kalten ɗe MUUSAA en ɗe dirtani koɗo wonno ko yimɓeɓe mbakli natti baɗonam joni wona ɗo tan wona oto muddade andaɗo leɗɗe ɗe goni ko ɗo tan fottata e majje jeere ɗon ko probléme ka belji fof biyeteɗo fibir baji belji kay kangaɗo tan nandata wanno kala ka joguitaki a wonata ceerno mum ƴeew woni ganda tan ko joguiɗo hay sa tawri bamma e jaati sa waɗani pipguel mbaɗɗa e sac ma wiide mbeɗa andi ko nafata ko ala ko nafata haalli ɗum Moussa mawɓe men keno hutade ɗoki ha tengte ɗoki goyi nden nde nana ala nde wiya yo wadde hen mataw ko dakami o wiya ala ko safara abou ɗoki ne heewi façon ngaji safarata ɗoki kadi woni lekki jawwa ɓoye wakalo wonto lekki gokki ɗoki waklo wonto gokki eyyi honno ɗum amno min wi noon honno ɗum wayata ɗoki ko wiyete soynabu refi oya mo jenɗa ne wiye soynabu eyyi o guete ol ala ko yawri ɗum e leɗɗe so wona ɗoki ɗoki ɗaccere mum ko wiyete ñiiri musore en gueɗe nani toon ala ko yawri ɗum so wona ɗoki kono mbeɗa haalanma e ɗoki hunde ɗoki jooɗoto ha ɓoye wakalo wonto gotki nanta ko gori e ndewi ala gori e ndewi ko ɗoki tan wakaloto wonto gotki siko yeehi ha won duuɓi dañi waklo natta jibinde beram refi mawɗi jibina dukki dukki baɗɗe beram refi on cewkoñ mbaɗa dukkoñ ɗum fulɓe jarnata jawdi ɗum hen so jarni ni no waɗirta dukki ko pour jawdi ndi noon soñ noon ndi fotata ɗum yarnirte jawdi ɗum pibguel mum sa joguima pibguel mum ko wakloto wawama sa woni ɗo joni e nokku neɗɗo ana ara ɗo joni e nokku tawa ko liggotoɗo neɗɗo ara e ma tawa o wona neɗɗo tawa ko goɗɗum ari ƴewdema wadde sa waɗi ɗum e sac ma ko wakaloto wawama an nodde ɗum ko kaptogal ma an sa waɗa sac ma neɗɗo garɗo gaddi goɗɗum ko wona cikkuɗa ko kayumi kahi fof ko noon kobjal kahi saɗa jogui ɗum e sac ma aɗa wondi hen ko wakaloto ko jaknata arata e ma ƴettata mbaɗa e sac ma kobjal mum tan andi kayum ne haaɗi kayum ala ko waddate kayum ne haaɗi eyyi kono mi haalnima banggue safara sen duttima kalɗen nane ko mbimami ko woni safara kono soode jeere eyyi ne soode ko wona safara ko sottaki kahi eyyi sodirte jeere ko haaɗi ko sa itti ɗum may nawor ko haaɗi ko haaɗi ko tan sohla e ɗaɗol he walla e kobjal ngal wadde sa addi sofni tan hollanmo jikko sa meme tawi haaɗani sa aɗi accu eyyi guirlowi ɓakayñi ko wiyete ɗaɗol guirlowi ɓakayñ ko kaaɗe ki tan sohla e mum ɓakayñ jiya tan neɗɗo fino ƴetta ɗaɗol ngol waɗa e kaas woppa ɗon minta e sappo ndiyam ɗam haadoro ko yara pour gila soit ñamda e batte walla lelo ɓuuɓri en sanuji en wadde sa adda yingol e sa soodingol jeere foof ko kaaɗe ki tan sohla jiidade e kiito e ganduɗa
koko liggorte dañi waktu dañi ñalawma dañi no watte ñande addoyte ñande loppete ñande hol lewru hoɗo hawrata e lewru e hol ñalandi yahante e holko wiyete e holko yenete ɗo ko famminde gandal fulɓe eyyi banggue lotele kalateɗe mawɗe tokose lotgal dañal udditare kala ko wiyete neɗɗo lamɗo walla pottowo e lamɓe ina heewi fulɓe loota ɗum ko towna e ɓokki Moussa ɗon jafɗa mboɗo haalde Amadou Boubaki Mamma Thioyel mo taccan wonno e gonɗo men fils e woɗɓe heewɓe e woɗɓe ɓe ganduɗa ko safoɓe mbiya Moussa ko waɗata ko kañum saktat gandal tan haala beele ɓe liggotoɗaɓe e watta sahaɓe pelmaɓe mbiya ko mbiɗa ko joni towna e mbaɗa ɗum ni ɓakañi mbaɗa ɗum ni beele ɓe mbiyata mbaɗana bonna gandal walla ko noon nden saha aɗa andi Abou toujours gueɗe ɗiɗi gandal fokko gueɗe ɗiɗi wona hen haade serdatama hen sa laaɓi hen reedu ma e dañ hen baraji heddi ko tawi ko safar moƴƴita ko laaɓa hen reedu ko wona safara ko noon hay so neɗɗo wawa wadde ɗum saabu anda ñalande yahate anda sa yettima o kalata en kalani ɗo ko nawata wadde wonko heddi ina waɗi hen gande wonko heddi ko mbiɗa ɗo joni kiɗo joni ko towna kiɗo e mbimami joni towna e ɓokki joni pour eɗen kala batte lotgal hade ko laamu hade ko neɗɗo mawɗo aɗa andi won ñalande addoyte wonno ittirte wonno watte jiidani e safar safar somi andi ngol ɗo ɗaɗol nafa ɓuuɓri sa tan mi wiyat kala jeɗɗo sertude ɓuuɓri yo yar ɗaɗol ɓakay ɗum ga usta kam haydara ko baraji tan dañanmi hen eyyi kono ɓe ganduɗa kañen padata ko hani ɗo kalda e muɗum cafɗum ɓuuɓi mbaɗa payanɗen mbaɗa camel goyel en mbaɗa naggam ɗum hatta neɗɗo a suguma haade hen guurda hattama dañ ɗum hatta neɗɗo dañde almuɗo haɗata ɗum hatta mi sikkani Alaji Moussa Usman Ndom o waɗi fayda no feewi gonɗen koye yewtere men ko wiyete ko koɗɗo galle kono ko gande ɓaleɓe gonɗen e haalde hannde o gande men fina tawa a haali joni ko fate udditare beele ko towna e ɓokki tan yawa ɗum walla leɗɗe goɗɗe sa dañani lekki gokki no wiye ɓokki waabi jammi ɓokki fiilodira e jammi ɓokki waabi jammi fulɓe foof kaldanmi ɗo ko joom gande en mi haaldani ɓe gandaɓe kaldumi ko anduɓe ɓe heɗotoɓe men nani toon nuɗɗoni ko ɗum woni métier mumen ɗum ɓe liggoto eɓe gandi ko haalate ko par ce que gandal ɓokki waabi jammi gandal ina waɗi ɗo foti haalede hanti heɗoto ɗum ko anduɓe hunde walla anduɓe kalta ɗo an hol poye dariɗa ɓokki fiilodirke e jammi wona neɗɗo waɗata ko Allah tan addat ɗum ɓokki fiilodira e jammi walla fiilodira e ɗum ɗo mi yejjiti lekki jiɗmi kono ɓokki piilodirke e jammi fulɓe jiiroto ɗum ha laaɓa wan noon ko ɗum dewgal ko dewgal woni ɗon ko dewgal hanti kala mo jokkodirɗa e golle onon ɗiɗo zaru comme no dewgal wayata wonata hanti ko gondigal tiɗgal wonata eyyi ɗeɗo ko leɗɗe udditare ɗe ko mawɗe kadi ɗe gona oloje ɗe gona joroje weren so wona ɗe maayi ina waɗi leɗɗe nani ɗo yimɓe cafrode ne mbaɗa ɗe ɓayre so ndungu yawti ɗe jorat ɗen goɗɗa waɗi ko wiyete neɗɗo looti wonama longal tan huɓɓi ha wulwu ha wota waɗa puf eyyi aɗa andi leɗɗe nani toon wiyete beele wela ngel en eyi mi faami so lekkine hani haalanma beele wela ngel en beele wela ngel ñakaɓere pomewi ɗeɗo ko ndungu pudar so ndungu yawti jorat comme no puuddi ni sa fonnima yooɗo so ndi ɓori ko ma punnitɗa a faami ɗon mi faami wadde ɗe eɗe mbaɗe ayeje eɗe mbaɗe foof kono so gasi tan sa gasi moma ɗum tan gasat kono aɗa waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa sa lootimode haade jaggima tawi tan eɗe guuri lekki mayani a continat ka contino lekki noon wawi maaya usto walla gasoyay ma ne neɗɗane gasirta ni maaya lekkine ko noon kono leɗɗe mawɗe e tokose jiida ni na jaharata ene gurdata eyyi ɗe tati mbiɗa ɗi ganduɗa ko pomewi mbiɗa mbimami pomewi e beele wela ngel e ñakaɓere en ɗeɗo ko ndungu puɗat ndungu tan so ndungu yawti yoora so wona ɗe doosa kono leɗɗe goɗɗe ɗe ala ndungu e ceeɗu hay so ɗe mbaɗani berem reefi koɗe kecce ɗon tan ɗe gonata kadi ndungu arti kadi ɗe bilti ko ñiiɓi ko nadde ɗen leɗɗe ɗe ganduɗa wona oloje oloje ɗe kadi nafa kono so gasi gasat
so sa rokkama ɗo aya baɗaɗo beele welo ngel mi wawa andu ayo kono so momugol ngol gasi tan ɓayre nde gasat donc haalama ko ceerno Moussa donc ceerno ɗum sernaɓe en gandi kalmi ko windoɓe zuyine linnage en windoɓe isa wagayte en toujours waɗi leɗɗe ɗe baddeteɗe hen heewi won tan tokose ɗe tokose ɗe hewani waddede mawɗe ɗe ceerno Moussa tigui rigui a jarama no fewi no fewi no fewi namdal gotal an iɗi wadde ɗo safara leɗɗe hewɓe ndewi caggal ma ceerno Ibrahima Diallo en Guiné hewɓe ndewi ɗo holno jiiruɗa yiyande ma e rewɓe ɗo ɓe e yonta o e PIINDI TV guila fuɗɗi ha yettiɗo e radio Teccano wano ni Abou ko ɗum weltare bangam saabu ina wayno ko min fuɗɗi ɗum ɗo garɗo rewi hen foof komi keɗotoɗo goo daña hen gandal hen sa neɗɗo haala daña hen gandal goɗɗo sa daña hen déception yidde wiide ɗo wona ni fonno wadde walla no wona ni fonno haaldede haalde saɗa haala pour yidde safrude neɗɗo e haalde gonga ina serti woto tan gandal a yaha ha mbiya min ko ni tan ha jottoɗa ɗo ganduɗa gandal yiiɗa yettinede ɗon so boni ko minen fof bonirte sa moƴƴini kadi e haale gandal ko waɗi fayida sa teddi hen ko min enen fof teddi hen kadi oɗo télé guila radio fulɓe radio Teccano puɗɗiɗen ha ɗo nafoore ko ɗum nafi ɗum meeɗa ɗon nafde e nder radio goɗɗo walla e nder scène goɗɗo par ce que hande kala ɗo umma monde o foof ɓe haaloɓe ɗo fof hen goto so yaltiɗo ma temedere neɗɗo noddu ɗum walla ko ɓuuri heddo je walla mbasi kono so radio arani hono ɓe gandirte a jarama ala ɓe gandirte e Gannde baleebe e koɗɗo galle walla koɗɗo galle joom galle MUUSAA USMAN NDOMMBO golle ma jooɗi peewi Allah jarama Sammba Diop to banggue kaɓirɗe to wondude mo ganduɗa kañum woni hono o wiyete noon ko ceerno Mouhamadoul Mansour kono ene nder jani ko Thiat Walo ɓuuri andirede ɗum noon ceerno Moussa aadi men kikiɗo so Allah jaaɓi no wawi hen RTS gam jokkoy toon so Allah rabɗo jaaɓi a jarama